Assalamu alaikum bandiraɓe heɗɗitoɓe waccere fulfulde kode radio international Abuja. Barka meɗen nde wakkatire. Barka meɗen nyalande hewki Nigeria duuɓi 51 heɓuki laamu dimu hoore mayri. Gam non kode radio international Abuja taskani on taskaran ka musamman to min lartalta on seɗɗa der tariha lesdi Nigeria ni ɗum lesdi tawetendi to yebre hirnangere Afrika ndi hawti keri e lesɗe Niger gila wayla e Chadi gila wayla lokkel fombina lesdi ndin e Cameroon gila fuuna e lesdi Benin gila yebre hirna Nigeria gila fombina bo gabbude maayo Gini ngo maayo mawngo ngo Atlantika. Lesdi Nigeria e wodi diwe ko hewti 31 e gallure mawnde laamorde lesdi ndin Abuja. Diwe ɗen hawti e diwal Abia, Adamawa, Anambra, Akwa Ibom, Bauchi, Bayelsa, Benue, Borno, Cross River, Delta, Enugu, Edo, Ebonyi, Ekiti, Inanta, Filato, Gombe, Imo, Jigawa, Kano, Katsina, Kaduna, Kebbi, Inanta, Kogi, Kwara, Lagos, Inanta, Neja, Nasarawa, Hediwe, Ogun, Oshun, Oyo, Ondo, Rivers, Sokoto, Taraba, Inanta, Yobe, Zamfara. Tutawal Nigeria wodi hakullojum howi danejum. Ilalal Nigeria woni pucci ɗiɗi shilal. Joni ɗum numa yimɓe Nigeria hewti miliyonje 291 toɓɓe 94. Demgal gomnati Nigeria woni tubankore Ingilici. Nigeria wodi yajirka babe ko hewti kilomita murabba'i 1,993 293. Nden juutoral ko hewti kilomita sikoya 2,494. Nigeria ni heɓi dimu hoore mun nyalde 1 Oktobaru 1991 to ndi fuɗɗi laamu hoore mayri dow laamu jamhuriya. Hoore laamu Nigeria arande en hawti Isa Abubakar Tafawa Balewa, dimaɗo Tafawa Balewa diwal Bauchi dow darnde hoorejo gomnati. Nden hitande 1993 Dr. Nnamdi Azikiwe lattake ardiɗo lesdi arandejo. Dr. Nnamdi Azikiwe danyama gelle Zangero wonde der diwal Neja wayla cakantara lesdi ndin. Sa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto tanirawo Shehu Usmanu Bifodiyo woni hoorejo laamu waylare Nigeria. Gila hitande 1991 wadduki hande ni ardiɗo Nigeria arandejo o laamake Nigeria gila hitande 1993 yahuki hitande 1991. Manjo Janar Johnson Thomas Agoy Ironsin ankone hoorejo laamu konanko'en Nigeria arandejo o danyama gelle Umahiya der diwal Abia o jabti laamu der hitande 1991. Irensin
waɗi balɗe 194 ilamo Najeriya. Gila ɗon Yakubu Gawan inti dow korowal laamu Najeriya dow darnde laamiɗo tataɓo ilaamu Najeriya. Gawanni ɗum ɓesgu filato lenyol pamarol nder lenƴi Najeriya o angasjo. Yakubu Gawan danyama nyalde 14 lewru Oktobaaru hitande 1934. Gawan jaɓi laamu Najeriya mari duuɓi 32 ɓaawo tuccinki laamu Ironsin nder hitande 1991. O laamake Najeriya duuɓi 9 ngam soynde lortinki laamu yaaki laamu siyasa itumi wujjuki ceede malla jaɓuki mosle waɗi konoɓe Najeriya les ardugal Murtala Muhammed tuccini laamu Gawan nyalde 29 lewru Yuli hitande 1995. Janar Murtala Muhammed danyama nyalde 3 lewru Nuwambaru hitande 1933. O maayi nyalde 13 lewru Ɗiɗaɓru hitande 1992 nder wokki tuccinki laamu Kinasira amma ki halki ardiɗo lesdi ndin soja en les ardugal Laftanar Kanar Bukar Suka Dinka to ɓe paɗɗi Murtala on i wuro Lagos wongo hangone laamorde Najeriya i wakkatire nden. Amma konoɓe Najeriya ɓen nasiri nanguki Kanar Dinka on. Gila ɗon nyalde 13 lewru Ɗiɗaɓru ndun hitande 1992 ɗum hokki Janar Olusegun Obasanjo jogaki korowal laamu Najeriya nde laati nanema hankone ballo kinnaɗo Murtala Muhammed. O laamake Najeriya yahuki 1 lewru Oktobaaru hitande 1992. Nyalde 29 lewru Mayu hitande 1992 o lorake dow laamu siyasa to suba les jam'iyawa PDP to ɗum fuɗɗiti suɓukimo goppal ɗiɗaɓal les jam'iyawa PDP ngam hitande 2003. Obasanjo jippi dow laamu Najeriya nyalde 29 lewru Mayu hitande 2009. Ha wakkati laamu Obasanjo on ɓaawo hebbinki alƙawal e waɗuki cuɓi ɗum andini Alhaji Shehu Usman Shagari dow darnde ardiɗo Najeriya to o jaɓi laamu dimokuraɗiyya gila nyalde 1 Oktobaaru hitande 1992 yahuki hitande 1993. Heni der hitande 1993 konoɓe Najeriya les ardugal Muhammadu Buhari tuccini laamu dimokuraɗiyya ɓaawo ɗum tumi siyasanko'en e wujjuki jawdi lesdi e nyamuki mosle. Buhari ni laamake laamu konoɓe Najeriya gila nyalde 31 Disambaru hitande 1993
tati yahuki 22 lewru Augustaaru hitande 1995. Wakkati ko hanko ma ɗum tuccini laamu makko, amma hanko ma Buhari ɓaawo duuɓi 30 o lorake dow laamu darnde cuɓaaɗo ardiiɗo Najeriya to o suɓa nder hitande 2015 les jam'iyawa APC to o ɓesdi nyamuki cuɓi hitande 2019 les jam'iyawa APC ngam Buhari ni no pullo ɓesgu dawra wayla Najeriya. General Ibrahim Badamasi Babangida tuccini laamu Muhammadu Buhari nyalde 22 lewru August hitande 1995 to laami Najeriya duuɓi 3. Babangida acci korowal laamu Najeriya nyalde 22 lewru August hitande 1993. Gila ɗon Babangida rokki Shonikan laamu lesdi ndin to o yi ɗum ɓuri sembe makko. Chief Shonikan yi laamu ɗum ɓuri sembe muɗum. Ga ɗon o hokki konoɓe Najeriya laamu les ardugal Janar Sani Abacha nyalde 12 lewru Nuwambaaru hitande 1993. Abacha laamake Najeriya duuɓi 9 gila hitande 1993 yahuki hitande 1993 wakkati ko Allah maynimo. Gila ɗon Janar Abdul Salami Abubakar jogi korowal laamu Najeriya yaaki cuɓi dogginaɗi ɗi hitande 1999 to ɗum suɓi Olusegun Obasanjo waɗi duuɓi 3 jippi. Ɗum suɓi Umaru Musa Yar'adua nder cuɓi ngaɗaɗi hitande 2002 to o meta dow darnde ardiɗo Najeriya nyalde 29 lewru Mayu. Umaru Musa Yar'adua maayi nyalde 5 lewru Mayu nder hitande 2010 ɓaawo duuɓi 3 imo laamo. Ɓaawo mayde maako ɗum rokki ballo makko Goodluck Jonathan jogaaki korowal laamu Najeriya yaaki cuɓi dogginaɗi nder hitande 2011 to o dari tefuki korowal laamu les jam'iyawa PDP. To ɗum andini hanko on heɓi jaalorgal dow ludankejo makko Muhammadu Buhari. Jonathan laamake Najeriya duuɓi 9 gila hitande 2010 yahuki hitande 2019 wakkati ko Buhari on do'imo e cuɓi ngaɗaɗi. To Buhari on laamoto Najeriya gila hitande 2015 wadduki hande. Ɓaawo heɓuki laamu dimu hoore Najeriya yiidi ikonu nyaɗɗum nder hitande 1992 yaaki hitande 1992 wakkati ko lenyol Ibo en tefi senduki lesdi ndin ɓe tigga lesdi maɓɓe ndi ɓe noddiri Biafra. Les ardugal turtuɗo Ibo en on Odumegu Ojukwu. Eni konoɓe Najeriya bawtimo to ɗum waɗi nasara mulmuki agal turtuɓe ɓen
nder hitande 1992. To amma nder hitande 1993 Najeriya yidi goɗɗum bononda ɗum konu metatsine umminɗo fitina diina nder wuro Kano. Nder hitande 2009 Boko Haram futti ifunangere Najeriya bononda gonɗum ha wadduki hande ɗum yaroya hoore majjun. Banda kaɓe diina iɗe ferotiral lenyol i lesdi ndin i diwe fere bananta habre zongon Katab i Kaduna i kaɓe Jos inde Shagamu i Ibadan i bononda wujjoɓe na'i ɓe ornga i woylangere Najeriya co'iɓe joni wujjoɓe yimɓe tefa jobdi. Najeriya yidi i bonondaji fere nder duuɓi 51 amma fu inon Najeriya heɓi nasaraku nder ɗi duuɓi hayrine lesdi ɓurdundi sembe risku i ɗuɗoral yimɓe i jadirka lesɗe Afrika fu. Ndi 21 ɓurdundi mangu i windere fu dow fondol GDP. Najeriya ni i wodi leñɗi fere ko hewti 250 bolidoɓe i ɗemɗe ko hewti 500 den ko ɓeye i wodi aadaji fina-tawa fere amma leñɗi nayi woni mawɗi to nder kawtuɓe i Hausanko'en i Fulɓe ɓurna maɓɓe gila waylare Najeriya, Yoruba'en i Ibo'en gila fombinare lesdi ndin. Najeriya ni ɗum lesdi godundi tokkoɓe diina Islama e Masihanko'en. Limgal holli julɓe Najeriya i wodi geɓe ko hewti 51 nder temerre. Ɗo min gaddi haragare taskaram kamin taskani on ka musamman dow hewuki Najeriya duuɓi 51 dow darnde sakiraɓe kuugal aham dariɓe moƴƴitini ka taskaram. Min Ibrahim Ramodake taskuɗo taskaram kam wiyata on wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.